alhamdulillahi rabbil alamin. Eywa en jetti Allah no fewi, en jettiri Allah kadi tawede ngoɗo heblo. Hono no Allah walli en tawede en hebloji kewɗi ɗo e nder wuro he. Kono ngoɗo ene joyi kerindi, ɗum woni darnade etade wadde programme men mo lelnuɗen mbeɗa wawa sinede hankkadi e nder duuɓi meɗen. Allah walli noon kam yimɓe gari e kewal kadi gardi no hannirta ñande foti ɓeydo wowno hebloji men ko ɓeydo ha ɓoye usto gotel gotel ha ko ngol lawol kam soko Allah ñande foti ɓeydo en jang ko usti ko yettere Allah no fewi. Heddi ko ñagotomi jangguinoɓe ko ɓe ɓeyde wakkilade gollirde ko heblirte ko. Kala jomum hebla gollir ɗum, kala mba jangguiɗa hunde gollirɗa ɗum ma dañ hen ma fam hen ka janggani. Sa gollirde hunde sa foof tan sa foof a yiita hen laabi a ɓeyda famde ɗum. Gueɗe cohlanɗa timtade kayit ha mbatta rungade binda ta a timtaki, ha mbatta ɓulnade ko a janggano aɗa ɓeyda hen. Rokkatma ɗum noon ko gollirde nde. So jomum gollirani kadi ñande wonde heble waɗeta joom ara wayno elle meɗa hebledi ni keɓɗa hunde laabi ñande fo gaɗa fof wayno jojom metta janggude ɗum ni. Ɗum noon ittani no fewi. Ɗum waɗi ne moƴƴi so golliren ko jangguinteɗen ko no walla hen no fewi kadi ko peeje lelnade gam wallide jangguinowo o ha wawi ittinde gandal ngal janggoɓe taw tampani kadi taw ne heeɓi tawi keɓido hen ko haralla ɓe janggu no fewi lelni ɗen peeje. Ɗum waɗi heblogo wona sara e wawde janguinde nde. Nden noon ko heblete ko hutora ɗum nde ɗum wallatama an e arwude e nder janguingol ma ngol. Yo Allah ɓeydu ballal, yo Allah ɓeydu sutura ɓe no wiye ndenka Allah hokku en fandare men jiilotoɗen nde. Nokkuji men foof Allah waɗa hen gandal rita hen majjere ha laaɓa ceer rokka en wune wonde ko enen daari ha ndiwɗen majjere e nder nokku meɗen fof ha laaɓi. Kadi Allah waɗa gandal ngal barke, kala ko jangga hen famɗi heewi Allah waɗa hen barke, nafa yimɓeɓe nafoore labtude guila aduna ha lahara. Eɗen jetta bandiraɓe foof noon saabu o saaha ko saaha korka kadi ko saaha jindere golleji ne keewi. Eywa donc nan ɗon yidde fofta ɗanade nan ɗon ko subaka o yimɓe ɓuurata yidde ɗantoɓe on sa jiiɗa ɗantade kono fof joomum en goppa gara yidde janggude nde worɓe rew foof ɗum ɗo ko tinnare mawde. Allah jarama on jarama, yo Allah ɓeydu wune alhamdulillah rabbil alamin. Yo Allah ɓeyda en newya e ndenka ɓeyden en suturaji foof en jarama. Yo Allah ɓeyden ballo kergal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam. No ceerno wi tan yo Allah waɗen jeeteɓe wonɓe sababu ha humo binnagal yalta e nder nokku o. Kadi noon fof eɗen gandi ko ɗum woni yidde ceerno kadi ɗum woni darde makko. Sabu so neɗɗo humpitima andi tan ma andu ko poɗɗa wadde. Sa yi neɗɗo waɗa gueɗe kewɗe tan ko anda. Sa jangi andi tan ma andu no gondirta e bande en, ganda no moƴƴirta diine ma. Hay ngaalu seeɗa pagorɗa ngu ma andu hol moftirta ngu mbawa kadi rewde hen Allah. Ko ɗum waɗi noon Kablaye Wally Ndiaye ko ɗum o yii kadi o mani darde pulariyankoɓe e nder wuro ngo sabu mo yiya ko watte hen ko jaranimo noon ƴewdade fodde hitande mbiyeten ko ƴewdel jogannade en duuɗe jeenayɗe ɗe. Kadi no mbinomi guila fuɗɗode nde ni duuɗe ɗe e yimɓe wuro ngo hay hunde ɓe namdaka e jangde pulare wuro ngo, hay hunde. So wona neɗɗo o yo ar jangga, wona janguinowo, wona janguinanteɗo, wona hay hunde ko namda ala. Ndeɗo hitande tuggude e mois de avril ɗo ha avril garoyo janggowo pular e Madina Gounass hay hunde namdaka. Sona yo ar jangga janguinoɓe mbaɗa foddeji mumen. Kadi wonani ñamloye wona foof kalis mum ari nanɗo ina jooɗi. Ma en mbaddu hen programme Bocar Mabel kala lewru maydu kamɓe gandi ko le 4 walla ko le 5 kala poɗɗo yoɓede ma yoɓe, horoɓe jangde ɓe kadi jooɓe. Donc to banggue alluji ɗe kadi en kaldi hen kasi sikki ɗo e balɗe seeɗa ɓalluji fof ma gas ha laaɓa ceer fof ma en pewna gas haade men fuɗɗitade jangde nde kala duɗal leese poɗɗe yaade hen ɗe maɗe gar
kaɗam ɗam woni kere o e bikuji ɗi e goto foof kala kadi duɗal ngal wawi fodde kala duɗal ngal wawi fodde goto foof almo foti heɓde goto foof ko fondation waɗi ɗum caggal ɗum kase haali noon kam oɗon jiiɗi wadde carte pour yimɓeɓe cooda carte ɗe kadi wooda gartam dañɗam hen kadi ande wona mande kono wiɓe mawɗo o wi ko hay hunde namdaka yimɓe hoto namde e batte saabu soɓe namdama ne wawi wonde kulol mi ala nogas so coodmi kartal bandam en coodi mi wasa sodde wasata rom ala nogas ɗum haɗ neɗɗo o janggude ɗum woni ko haɗi kala kono saabo neɗɗo o ha wiya mi janggoyani yo itte hay so tawi ko hakkille mum wonko ronki andi oɗo wa janggude e Madina Gounass en mbaƴƴeɗo feere wonano e banggue ɗo heblo yo jangguine ha won nafoore nde donc gandi tan omo wondi e men omo yaadi e men donc ɗum min garata yettinde kadi no mbimi ni wona ñamante makko to en kadi to men gama en pawti e juuɗe Bocar Mabel jogono en hitande kala ko sohla hen fof ko disponible woodi woni nane e juuɗe jangguinoɓe ala ko waɗira noon so wona Allah kadi ɗaɓɓa hen ko welede Allah ene ñaaga hen noon duwaw tawno juuɗe fof ene hatojine e duwaw donc ɗum tan min garno yettinde kadi kase haalni kam fof coftal yimɓeɓe guila fuɗɗino ceerno haalde joni ni no yimɓe gone ardude ni en toppitiri ni min hoorama en tawno ɗum ni donc ma ɓeyde kadi wallude no fewi kadi mbiyen ceerno woto ni wayru ɓayde ko fodde hitande janggueten yo suɓonen kadi ñalawmaji goɗɗi e nder saaha o hono ko watta ɗo ko hon mum watte walla ko ɓurɗum kadi watte e saaha fof eɗen ñaago ceerno en mbatta hakkillaji men ɗum tan mbawɗen wiide hen ko heddi ko bandiraɓe Allah jarama on jarama min beltima on fewi machallah jarama no fewi yetti Allah tan Allah kadi moƴƴani rokki en hono ɗum ɗo kadi ɓeydi e dokke ɗe oyi rokkude en e barke ceerno ede ceerno Allah jaaɓoya kaali haala ka fof mbiya tan yo Allah jaabonen dowuji ceerno duwiɗo ɗi kadi wasiya mo waɗi o ene ɓeydorɗen tinnade hen e tabitinde ɗum no Allah jaaɓo wiiri ni wadde nde ɗo hitande dendagal ko ɗum namdi komo felliti waɗanden ɗum kanko Kawale Diabla e Gounass e ballal makko noon kanko Allah Diabou Ndiaye heddi ko hankkadi ko mbiyata ko guite colama mbaɗama e ñor ko ndaare dañama kala ɗo to pellital men tolnino enen jangguinoɓe yo ɓeydu to ceerno wiiri joni ni sa jangguinama hunde walla a heblama a hutorima ɗum tan ñande fof a yiyat hen ko ina ɓeydo e ma so tawi kadi a hutoraki ɗum tan way kono yimɓe enen dippa ɗo gotel en dañi programme lelnama tinnoɗen yimɓeɓe tabitina programme o teddina gargol e waktuji ɗi teddina kadi juɓɓudi ndi teddina e riwidade janggoɓe ha binnanɓe mbawa jofde no kollirɗen ɗo ni so Allah jaaɓi kadi ma en jokku wadde ñalawmaji karallagal lombude ɗum e nder jangde so ɗum kadi yonti kadi yo yimɓeɓe gar e ɗin ko ɗin ɓeydoto wallude yimɓe e sattade caɗele mum saabu ɗo joni en kollama sen jeehi yumɓe ma perodir e caɗele saaha foof yo so tawi a ferodiri e caɗele jiiɗata ko saggitade ɗin ñalawmaji noon so gari ma cagguiɗen e caɗele ɗe fof ɓeydo sembinde ɓeydo wallude saabu ene jeeya e fayida heblo karallagal taw jomum en tabitina ko nden safarata caɗele ɗe fof oɗo saaha ene wayno gonnoɗen koye timminde golle lewru korka woni jangde nde koye gurte wonno kono so tawi en ɓamti eɗen jangguine eɗen gara e ɗin ñalawmaji ma satono en dendagal caɗele no yiɗen ɗe e nder hitande heɗen jorti so tawi en mbaɗi no poɗɗen wadde ni no poɗɗen waɗirde ni inchallahu taala ma résultat ji kewɗi hanki mbiɗa haalda e neɗɗo goto mbimi duuɓi jeegom ɗi sa yiɗi mbiya duuɓi tati ɗi foof fayda way kono koko fuɗɗa gollede hankkadi ko tabitinde ɗum wonata ko taɓal jawgal inchallahu taala noon en jetti ceerno eɗen ɓeydo yettudemo tan saabu guila to immodiɗen makko to kanko ceerno Jalal ne woɗɗi e barke ceerno e duwaw mum e yamirore mum o waɗi men ko heewi te en jii en nafoje kewɗe yo Allah yombo moƴƴere Allah ɓeyda wuneji ɗi kono eɗen jetta kadi Allah Diabou Ndiaye darde o daari en eɗen keptini jokkodiral men e makko e oɗo dossier hano yettori kawni e darde o daari hen yo Allah yo moƴƴere ko hen o jeeyani kono mo golli ko moƴƴi yo jaare gam ɓeydira Allah lillahi kadi eɗen jetta kaw eɗen ɓeydo yettudemo tan en ceerta e yettudemo e kala saaha o heedani julɓe ɗo no heewi e barke ceerno e duwaw mum no wi hoore makko ni Ablaye Gounass sikki ala ɗum ɓeydimo labtude ñande kono ɓeydo hollirde yidde makko e guendi makko yo Allah ɓeydanmo barke ha heewa ene golle ɗe puɗɗirani e jota moƴƴere so cokkama tan ko moƴƴi dañete hen eyyi ɓeyde hejjini tan joni Allah walli eɗen dañi kadi koye golle yarata tan gonɗen ha en dañi jagganoɓe en ɓeydata fellidde lowde jangde ɗe tigui tigui wayre tawa ala ko fof e caggal ɗum fuɗɗoma yewtu ɗum nani han kadi
kala ko jannginowo toɗɗimo o daro nder dal ha timmi janngowo o kadi haade kadi Allah waɗi kadi en dañi ko wiyata yo dartoy ko wonani en dañi keedan ɗen ɗum heddi ko garduɗo kanko tan kanko o daro darde makko timmude jangde kadi efɗen hannde daña lowji mayde timmude sabu ko potanɗo janngude ɗemɗe goɗɗe ko sa janngino ɗemgal ma aɗa heɓa ɗum e so woni joni sa jangi ɗemgal ma ha hiɓɓi lokkude hatta ha hannde aɗa harjina e gongal waɗi on ha hannde fandande yettaki ɗum nde ko kala ko amto e frase ene amno ɗemgal ɗum pulangal e min kam noon mi samini joni kala ko muuymi wadde somi heblama hen tan mboɗo wawi waɗoyde e mboɗi wiya mboɗo hirjina kala ko cohlani kala ko keɗen cohla yolwa e jangde enen sakataɓe worɓe en jogui koɓe kandi sakataɓe rewɓe en jogui ɓe kandi joni hacci koto to banggue safara e gueɗe goɗɗe hebloji poɗɗe waɗede so joomum janggi ha jangde yettima e nokku kala ko sohla so heblama hen tan o wawa waɗoyde ɗum min jetta sernaɓe ɓe tan e darde mabɓe machallah heblo ngo waɗi fayida koto kala ko fandano hen eɗen mbawi wiide dañama ko ɓuuri ɗum ko ɓurno yimmude ko yimɓeɓe arde keewal nde kadi e rende waktuji ɗi ngol noon kam foof wayino ɓurno wonde caɗele ko yimɓe mbasa arde no foti ardude ni o ara hannde o woppa janggo kono no yimɓe gardi ni machallah kadi ɓe jewtiɗa hen fof aɗa tesko hen ɓe paami koɓe janggina ko mataw basirɗen hen ko ceerno wi ko guetoɗen hankkadi gollirde ɗum mbaɗeno waɗa juɓɓudi waɗa lawol ngol yimɓe ndewi bale pandade ɗe mbasa mbawa yettade tawde mi heɓori konngol wonno mbiɗa jogui hen gooƴa walla janguinoɓe fof nanɗo joguiɗen hen enen banggue men to erago ɗo ko janguinoɓe ɓe mbatta hakkille onoon mawɗama Samba wino hankkini ken janguinoɓe Pulaar janguinen yimɓeɓe gueɗe tati ɗe diina mabɓe e kulago mabɓe e ndimago mabɓe ɗum noon wallata en ɗum ko tesko ɗon janguinde kelmide ɗemgal ngal saabu ko joguiɗen caɗele ko kelmindi ko mayde ɗum noon alay saago kala janguinowo Pulaar yettere Allah eɗen ɗo kala janguinowo yo janguino hen kelmide ɗemgal ngal ene ceerno wino hankkini andinde neɗɗo yo tesko hoore makko so neɗɗo majji hoore muɗum hankkadin hay andordemo diina makko walla ɗum to so renaki ɓoccitto saabu so teskaki hoore makko o farnorima ɓe gonaɓe men gonani to men ala fof ko jiiduɗen e mabɓe wona to diina wona to pinal wona to haydara sa ñimbiɓe a nande mabɓe a golli koɓe gollata ko ndeke diina ma o bonata kulagu ma o bona ndima ko bona ala kettortoɗa nden goɗɗe gueɗe goɗɗe nen hen ko yimɓeɓe gondi ko gandinaka joni noon enen wonɓe gueɗe ɗiɗɗe nanɗo wonɓe to radio ji to e janguinoɓe eɓe jogui hen darde tinde cikkat eɓe jogui hen darde tinde ɗum noon haccirte e janguinowo eyi alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah no fewi ngoɗo heblo wonno sababu mum ko wawde janguinoyde kono kadi janguinde e dow programme mo ganduɗa ko lelnaɗo fodde noon ko to puɗɗiɗen ɗo ha hannde to jewirɗen ɗo ko yittude Allah kala hen ñalawma mo garda fodde ko loowete e nder windande heblo nde so tawi woni an janguinannoɗo o nden tan heeɓi ñugɗo so tawi woni a yii ɗum a fawima hen kadi sikki ala ma faam tigui fodde ko jogorɗa gollude ko ina waɗi nafoore ma waɗoy nafoore saabu ko programme mo ganduɗa ko programme lelnaɗo noon an tan janguinowo wawa tan arde janguinamo taw a heblaka e dow makko wadde wonno sababu kawrugol men ɗo ko beele wawde famde programme mum kono kadi wawde janguinoyde mo janggo mbiɗa jorti noon fodde ko paami hen ko wonɓe ɗo ɓe jaabɗen ɓe ɓuuri en famde ko heblaɗo ko ha tengti noon kadi e to gasirɗo ko hunde nde ganduɗa duusore janguinowo o e wawdemo wawde wadde jobnol faade e gandal ngal hawa wawa rokkude ɗum ɓen ɓe ganduɗa ɓe nawani ɗum ɓe ha to ñowirɗen ɗo ɗiɗo karneji ganduɗa ɗereji ɗi ganduɗa duusoji janguinowo o caggal noon nde o heɓidi gandal ngal o jogori nawande janggoɓe ko yittode no fewi famamuya kewɗo kay heɓama hen kono noon e heddi eɗen gandi ha joni e heblo ngo holli en eɗen jogui golle goɗɗe ɗe ganduɗa ɗe janguinowo foti daranade haw wawa heɓidade ɗum on saaha e wawde nawande rendo ngo ɗum noon ko enen janguinoɓeɓe foti darade e teskade ɗum e wawde lokkitoyde ɗum
nawan ɗum janngoɓe to mum kala beele kamɓe ne ɓe mbawa immade sabu joni joni baba Amasamba haali ɗum alay saago yimɓeɓe guiwa tan eko gonno hen ko Allah jarama on jarama goɗo heblo ko heblo pattam lammo heblo wongo fayida heblo wonande jangguinoɓe donno kala jangguinowo ene moƴƴi kala e saaha taw ene yaaha ɓeydade karallagal jangguino fodde ko jangguinte ko en teskima kanko Ceerno Djilal ni ko karallo to banggue jangguingo ngol e heblude nde ege fayida o en mawni no mbimi ni caggal nde natanɗe banggue cellugo en ji fayida yimɓe ji toon en ji fayida jeeyaɗe tan ha sikka anni an jangguinowo mataw hande puɗɗa janggude wat ɗum ɗa meeɗa ɗum andude nde wonno firtide ɗo fof holliti tan ko jangde ene yaaji ko janggueto ene yaaji hedde taw ko an neɗɗo o jangguinowo rabɓiɗinadema to banggue namde rabɓiɗinade to banggue hebloji e rabɓiɗinade to banggue nadde e nder yimɓe ara namde kono ko jangguete ko ene yaaji kono kadi ene waɗi fayida ene famno saabu ka jangguinowo aɗa yiya bindi wadde sa famnama hen gueɗel tan no siffoto ene yara wadde gonguel banguel so addama tan a faama toon waɗirno ni guel ga hon noon wadde e erango goto kala fodde ko janggi hen ko yo waɗ feere hutoro ɗum yo waɗ feere tabitin ɗum guila to hoore muɗum ha to jangguinte to nde wonno hunde sa heblama a famminama aɗa hutoro ɗum banggue hoorema aɗa hutoro toon to jangguinta to wadde ɗum ɓeydo hesɗude ma ene ɓeydo heddade e maɗa wonan ceerno wi nane ni jomumen ne jangga so woni kadi balɗe garti kadi taw kadi kutoraki ɗum gata wa kadi puɗɗiro hoore boole way ko rippuɗo gotel ni wadde kala jangguɗo yo wat feere hutoro ɗum nattoro ɗum kala ko hutiri ɗum ɓeydo hesdudema bandiraɓe en jetti bandiraɓe en jarni bandiraɓe gari e keewal ko wowano waade e hebloji men kono kadi faamu kewde heɓama hen eɗen ñaago seeram ɓen kamɓe hebloɓeɓe kala e saaha ɗum ɗo yo waɗe ndewno en jogui nafoore mawde eko watte no rewɓe nen mawɗo Amasamba wi ko joni ɓe mbawi wiide définir ɗum mbiyata ko waañ kaani ko ɓe mbiyata ñooma ko kaani gueɗe ɗe foof koko mbayri joni noon ko kalnoɗa ko so ɗemgal ina mayra wayata kono lekki ni finata subaka goto tan tawa ake alay saago ko sabira berum lefel kono usto ɓeydata to gasani hawnode seeɗa en tonguino heeɗo hulɓini hen gueɗe tati so leñol waasi leñol so pinal mum foli gandal mum ɓooli ɗemgal mum holi ngol leñol kam wonti hakkadi huno koko jiiɗi muccoli ene yiiɗi kam ko weeli kono suusa ko wonti on kam yo ustu ko ili famɗa ko dewi saabu mbarodi ko ñaaƴi ko fof so cegeneji muccoli mbarodi so cegeneji muccoli ñiiƴi muccoli cegeneji muccoli no humi ladde suumi ɗin mbarodi aynaɓe ko ceɓɓe mbarɗa ɗum noon enen jangguinoɓe teskoɗe kelmineji jangguinindi lowende e rewɓe he sukaɓe foof yaada tati ɗe mbimi ɗe ɓe jangga diina mabɓe hulago mabɓe e ndimago mabɓe ɓe ganda koye men ko ɗum tan joguino kadi wasi jarama no feewi bawgal Diallo ɗum ɗo ko weltare mawde wonande en saabu neɗɗo darorinoɗo no golle yarlitare ha hunde tawa ɗumen hen Allah waɗi noon en goni hen fodde duuɓi sappo jewtuɗi caggal mum e ngal daawal dartinoma en puɗɗitima ngal ɗo daawal ɗimmal ngal noon hawre kanko kaw Alaji Ablaye Wolle en ji omo waɗa golle payodinde e nder wuuro men Madina Gounass e goomu o noon felliti wadde ɗaɓɓade wawde ruttinde e makko kanko mawɗo Abdoulaye Wolle rewni ɗum e juuɗe Alaji Abou Ndiaye mo ganduɗa kañum ne ko e jangguinannoɓe he jeeya ha hande kadi ko e men o jeeya e jangguinoɓe he e joguiɓe programme jangde nde ɗum waɗi ɗaɓɓade men nde o daari hen dantinde ha wawi yettade mawɗo o wawi jaɓande en fodde hitande eɓe mbawi dusde en haaɓe ƴeewa golle men ɗe beele eɗe ndewi lawol so tawi golle ɗe gandama ɗe mbaɗi jencuɗi maɓe mbaw waɗande en goɗɗum ko wona koɓe mbanno ko ɗum waɗi eɓe caggal men eɓe duusa en kala ko ene ɓamta wuuro ngo e fannu jangde omo daari gam wallude yimɓeɓe holno janggiri ceera e humum binnako nde tawno so tawi neɗɗo o ne wone majjere ene gasa so yiiɗi ɓamtade taw ɓooya ɗon taw ene gasa taw ɓamtade nden ɓaɗima kono wawata yiitude lawol ngol saabu alna ɗum gandal ɗum waɗi noon kanko jawdi makko ndi woni miijo makko e anniya makko ko ɓesgu Madina yo seere e humam binnagal beele ɓe mbawa sertude basal nde tawno so neɗɗo woni basɗo wonata ko ɗaminiɗo nden noon alay saago neɗɗo o jangga o anda o jangata o anda noon wawata dusdemo ko ngaalu ngun ngaalu noon kanko Alaji Ablaye Wolle o waɗi ɗum e juuɗe Alaji Abou Ndiaye yo dus goomu jangde fodde hitande ɗum ɗon noon en jettir ɗum e Allah no feewi eɗen ñaagui Allah yo Allah nawrene golle ɗe yeeso
fandare nde o jogui e meɗen nde e anniya mo joguiɗen gollanade wuuro ngo yo Allah hokku en ko daɗi ɗum Allah ne wawi ɗum yo Allah waɗanen ɗum kanko janggowo e jangguinanteɗo e jangguinowo o kamɓe foof woni foti won darde mabɓe ko wakkilare e mbawa tinnade ko foti waɗede hen ko waɗe kanko jangguinowo o jogo karallagal wawde tottude windande nde no foti tottirede ni o wawa jogade karallagal no wondirta e almuɓe ɓe ha o wawa hiɓinade o wawa tottude gandal ngal wawa nadde e koye mabɓe ɗum koye makko waɗɗi kamɓe janggoɓe ne waɗɗi e mabɓe arde duɗal e wakkilade wattude hakkille mum e ceernajo o ko jangguinta ko ɗum ɗon noon ko yettere Allah kadi kamɓe jinnaɓe jangguintanteɓe e poti wallude kamɓe sukaɓe janggoɓe so dusdeɓe e susnudeɓe e wiideɓe yooɓe tinnoɓe kuccita e jangde he ɓe jaaha sahade poti yaade soɓe garti kadi yooɓe tinno to galleji to ɓe tinnoɓe kuccita e bindande mabɓe ɗum waɗi so tawi jangguinowo o jangguiniɓe dumum no dabbo ene gasa jangguinowo o heeɓa hunde ɗum ɗon noon so tawi en keeɓi duusowo en to banggal ngal yo taw ko golleten ko ene dañi jencude beele on duusowo en o wawa dañde e weltare makko e o anda to waɗi ngaalu makko ɗo tigui o yii ɗon nafoore lowdi ndi ne waɗi fayida no fewi saabu so tawi goomu o jooɗima wawi windude deftere fuɗɗorde ɗum ko hunde wonde fayida deftere nde wiyama nde wiyete ko nanogal wadde nanogal firti ko hunde nde ko hunde labtude so wiyama nanogal kam labtat ceer wadde deftere nde ko deftere labtude so tawi Madina Gounass windi deftere fuɗɗorde Allah waɗi koko haani saabu hande o ene wiye wonde Madina naaɓe ko Madina Gounass ɗo woni capital Pulago te ko noon woori e heddi noon o saaha wonko golla kono noon ha hande yo yimɓe ɓeydo tittinde dadule gam wawde ruttitade e wittoji e wona gandeji e gande mbawen artirde ɗumen e nder bindin ɗemgal men he mbawen addoyde yoga e gande safara e ko nandi hen mbawen addude ɗumen beele yimɓe mbawa ɗum naftorade eyyi ɗum fof taƴama e goomuji ma goomuji ɗi golla ɗum tawa janggo e jaam so rendo fulɓe ngo songo ari ɗo namdade holko golla tawa eɗen jogui ko kolluɗenɓe ko yettere Allah eɗen ɗamini kam inchallahu taala nde ɗo haralde no jiiɗen ɗo nde so Allah jaaɓi golɗe inchallah ma rew lawol so Allah jaaɓi